بسم الله الرحمن الرحيم. دي كونغو دي دو كونا دي فيوتنا دي سدي ببن اي او زمانو هنده بوركن هولن دي امجي بنجيو بيوان بي تشودي دولة تنتنينون بنقول دي تيراي بي دي تليفون جي او انترنت بنتا ويتي بي تنبون دي رهو بودي دي ريزو سوسيو جي ونو فيسبوك سابونون هيوي اي مك بي تنتنينون جيو ببن ديني تيراي بي كونغو دي بي اتتون Kongu di windete di addire wanya hikma ma dum wasiye du wade e fotoji ma hautindire e ko labinta mbadi mum wobbe gonon dara dimbadiji ma janga dimbinde be dayni tora ko woni e majji be himma gollitirde dum non addana be ella ka dewle mabbe ma fayereji ka huwondire mabbe e misal e konko wi'ete e dum de goddo windata wi'a Mi jonni bernde ande wo handudo e mayre. Si tawi o do rentanama tinnare ma nden hare ngurdam wana e makko haade. Si a wondi e goddo o famana lima hare selumo jokkondira e goddo go famando ma. Mo haajaka e maada wata habbito be ton ittondira wula e makko. E sugudin kongudi tawaydi mo nanidi wi'ay ko kongudi labade. Mo yi'idi kadi windi wi'a e hin hikmaaji fewudi. On suddido daytudo daytani sudu dewgal fuddo mi jade sugu o wi a dodo edi kongudi modi an kono wai modi an andanalan modi an hajaka yan modi an ittatala wula modi an eno o waini o handa e giggol an awa min kadi watami haje watami tampin hore am fi weltingol ma wurin wobbe go e mabbe wona e mi joragol wana o do to woni gorko be tewto dimbindi dibe anda windudo don e din kongudi dibe anda wuludo don bela ko fewudo windidi ka ko onyido bela ko reni do wulidi ka ko doftido belede mo yolido e ko hondum on wuri ha o wi dum sitabi wurin o wuri goddum ko wasiyagol jiwbe ben o windiri dum ka ko fi murtingol be on suddi do daytudo don hara o anda hay e hunde e dum do o tewtora dum do ni ha wadda ella ka dewgal makka o jokkira dum do ni ha ona da fitna ka sudu makka haranon sihi mo haqqil no mari famu o ndare no wasiyeji din ka alqur'ana e hikmaaji din ka sunnani laado sallallahu alayhi wa sallam o tasko e ngurndanji suddibe mojjube yawtunobe ha hewta patiraabe men eneniraabe men ko wodda no be renorno reni dewle mum no ben dankorno modibbe mum e cuudi mum e be ngureji mum no be munyorno e no be wakkilorno e no be yondinorno o ndara mojjere ko ben don addani mofte den kon e barkeji ko Allah wadani be e batteji mabbe o janga e ben o nyemba ben o jokkito ben harawana bindi di o anda fi mu'un e kongudi di o anda nyaajom mu'un harawana sugudun o tewtoto o ebba gollitirde awa suddi do kala yo rento den tumbondire nibbitude coin des femmes Conseil des femmes, proverbe d'amour, romantisme, intimité, et ce que nous avons dit, c'est que nous avons dit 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 que sabunon e hino jande makko e hino jande faybe makko e hino mo kanko e wakkilagol mo fi weltingol mo di makko e labbingol suudu makko fotina wonunde makko e hino daaka di mawbe makko be o haani jewtindade sonowo e endam makko dan o haani jokkude e pijigo buy fewtudi mo hubudi e heeride awa hiden wasiyo suddi be ben e jiwbe ben burtugol wattande yila harabe jabali jokkude ko jokki wo ma tewtaade ko woni wo hiden tori yo Allahu reenu en o reenana en suddiibe men ben e bandiraabe men ben e jiwbe men ben wallahu ta'ala a'lam.